Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe min ɗo e Winndere-tv min calmini mona kala inde mum e yettode muɗum ko min Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hunare ari waddude mon ɗo henna émission men Jam Ɓuri ɗo e Winndere-tv e émission men hande noon ko affaire Koorka aɗen gandi koye Koorka paaɗen surtout enen rewɓe ko enen kaldanmi aɗen gandi so Koorka so ari eɗen jiiɗi waylude ko heewi gila ko ñaamete ko yarate e bagasuuji e kala kono il faut ganden kadi honno mbaynirten ɗum il faut ƴeewen dañal meɗen to haaɗi ganden ko mbawɗen ganden ko joguiɗen e ken ngala so tawi fandima ƴeewa bagasuuji ma ganduɗa ko joguiɗa hen e ka ala hen ko joguiɗa ho jarani kala soodi hayso goɗɗum kewi ni ko way noon walla hisdi ko way noon jarani kala bonno ka wonde so ɗum ko guelto ko waɗata ko tan mo cotta waɗa ko ɗum kadi waɗata ɗum noon jarani bagasuuji ɗi alaɗi ya soodo ɗum ko joguiɗa ho moftu ɗum kalisi mo jaata ala bonnoya o wonto heƴata sen gummima e Koorka won banggue goɗɗo mo paaɗen te ɗon gandi jamano hande welani il faut ballodiren e koye meɗen ko jiyata kaari soodi momi yaaha mi soodoya kaari dañi momi yaaha mi dañoya mi yi kaari waɗi publicité ɗo ene yooɗi no foti dañde hen ala wona noon sibu ɗum yimɓeɓe potani doole potani il faut ganden no feewi no poɗɗen waɗi économiser kalis men mbawen fandide kalis mbawen andude kadi kalis seɗen jaltina kalis ganden no jaltinirten seɗen nani ka ganden kadi no natirten ɗum waɗi très important e nder meɗen kalis on mo mbatta économiser o ene wawi jibinoyde ko heewi tawa bonnani mo so on kalis ene wawi yoɓirede courant walla ndiyam walla jiiya goɗɗo mo cemonoɗa balla ɗum hen ene jibinoya haade goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum on kalis mo jinnoɗa bonnuɗo ene wawi jibinoyde ko ganduɗa ne heewi ko taganma a daña hen baraji so ɗum lewru Koorka ko lewru yurmede il faut que mbaɗen hen ko ganduɗa eɗen mbawi dañde hen tiyaba mo jiɗɗen dañde e lewru Koorka o on tiyaba noon ko an o liggonto ɗum hoorema e nder lewru Koorka he noon liggortoɗa ɗum ko gueɗe pewɗe e pewjota e lewru Koorka he ko jokkirta hen endam koye eɗen ganda jokke endam guila ni lewru Koorka arani kono kadi ɓeydu ɗum kadi e lewru Koorka to gonɗum ɗo pew ganda fodde ni mbatta so tawi a dañi ala wawani hattani mbaɗa gonɗa ɗum ɗo mboɗo foti wadde mbaɗa ɗum ɗon franc wadde ɗum mi wasa wadde ɗum ɓeeɗo mbaɗami déranger mi wasa wadde ɗumen déranger ɓeeɗo ɓe calcule mi wasa wadde ɗum kadi ɓe calcintaɗe woni hoɗum sa arti tan so tawi ala jogui a soodi a arti hankkadi hay goto nanata min de kahilam ngel no wayi fewde ni min de kahilam ngel no wayi yodini min de wayini ɓe tawnuɗa ɓe ngala ɓe ni goni e suturu mumen ni an ko heddi tan kala bulɓita kaye kala waɗa ala waɗa tan gesto ganduɗa an ɗo joni sa waɗi noon an a dañani Koorka ɗum wona Koorka so ɗum an joni garduɗa joni ko wasso gonɗa koye wassade gonɗa koye hollirde an no jogui te hayso ko woni Allah jogui an soodi e nder suturu mbaɗɗa e nder suturu kadi kersa haɗe ɓe ganduɗa ɓe haade ɓe ene jiiɗi wadde ni kono ngala ɗum foof koye nder Koorka ɗum noon ko il faut neɗɗo o ko ma ganda ma jogoɗa hakkille ganda ko poɗɗa wadde no mbawa wadde ɗum gartiren hakkille men no fewi no gandiren sen ɓenni e bagage Koorka o e garten e kumtari walla e hirande ma hoto wi tan taade Koorka ari surtout eɗen mbiya hen saaha taade hande ko premier Koorka ko mino yonta hande premier Koorka moɗo foti defde tan ko ganduɗa tan kene wiyede kaari den no yontanode kaari no yontanode est ce que ɗum no waɗi sens ganduɗa so woni dépense ma goto ma hokkanma ko 1.600 walla hokkanma ko 1.4 mbiya ala hande taade ko mino fuɗɗi e Koorka tan doktama ko ujunnaji ɗiɗi est ce que aɗa andi kanko taw mo jogui est ce que aɗa andi ko woni caggal ko yiiɗi fadude taw kanko ala woni koye etade wadde est ce que aɗa andi goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ɗum ala sens an kay def tan kene wawi ñamede wonɓe ganduɗa ne deppiso hen ni ujunnaji ɗiɗi ujunnaji tati taw so heesi tan ha jaari ndiyam sa yi ɗumen gaara kirtoto taw ɓen kirtota joni ko heddoto dokkaɗa ko baali yo ñaam walla jaaha dufoya walla sukaɓe ni taw ñamata ɗum woni ko ala sens oɗon banggue to ɗum ɓenni jaram ɗam kadi ko noon mbaɗa kosam gasna mbaɗa jus ditta mbiya waɗa jus mangue mbaɗa waɗa hankkadin tan ko hay goto tan ko anda gasna mbiya o nappuma joɗɗo tawa ɗum foof ne moƴƴi a wawa wadde nappuma joɗɗo tawi a dañi kono ko ƴewata ko bonnuɗa foof e ñalawma goto teni heddi balɗe ganduɗa nana caggal arani taw
neddo il faut kadi ko mbaɗa kadi très attention miijoɗa kadi janggo kadi hono wayata bon woni hande sa dañi wat kono kadi miijo kadi janggo kadi aranto mbawa ɗum économiser sinon ɗum fof wonta tan ko bonata sa hisi tan ha ñaami tandarmo a waddi hen ndiyam sa renta ko heddi ko a wawi ni wasde nemde ɗum fof wonti bonande mbaɗen économiser jawdi meɗen ganden kadi no dawreten Allah kadi e nder lewru koko e gueɗe fof noon a wiya tan lewru koko ari tan ko yami bonnu walla yami wanni yami wattudani julde nana ar so julde ari aɗa yiiɗi fewnude hoorema a yiiɗi fewnude suhay ma a yiiɗi fewnude goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum taw noon ko bonnuɗa e nder lewru korkoya sa waɗino ɗum divisé a joguino ɗum joggal moƴƴat ɗum fof no wawno yaade e hay julde ko jiɗɗa fewnude hono jiɗɗa fewnude ɓiyo o kono hakkille ma arta ɗum aɗana ƴeewa woɓɓe kaari waɗi ni hanki de sa yi kaari ko wirti ko hanki de sa yi kaari ko waɗi orne ko sa yi kaari ko waɗi dani ko on potani cuhli potani taɗa on pota noon an andu hoorema ganda position poɗɗa wadde taw aɗa woni sutturu ma taw hay goto nananima kono so tawi tan an ala ƴeewa goɗɗo so julde korko so ari suhay mum ɓornima an suhay ma ɓornake noon nayeɗa an e joom galle ma ka dewani tan taw noon nder lewru ko tan waɗa décoré mo ganduɗa hay goto anda ni an to wittuɗa ɗum il faut mbaɗen très attention mbawi rewrude kadi Allah kadi no hannirta ni bandiraɓe ko ɗum wonno hande yewtere meɗen ɗo e Winndere-tv ko fata e Koorka min dokkira on rendez-vous saaha goɗɗo inchallah émission meɗen Buri.